محمد سراج مبارك ترويج لي مبلغ يعني جنوك زيتم جميع الجنوك أحمدا يو حالماكو أمة ونقل معكم سنة تجاري ونوجد كرم تأجيل بنت محمدا بودن نيتي فاتحة لا بني صلاة الفاتح لا بتفرج صلاة الفاتح آمين musidɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe Yaw-Gunas TV calminaade teddude fewde moon sikki ala e gonɗenɓe ko ɗo e nokku mo nganndanduɗa ko juma mawka ko Médina Gounas caggal nde salatu juula waɗi fof wirda e gardagol ceerno men machallah dendagal hawriji hen tawi kadi ko kewal timmugal wayno kadi certude ɗo gonɗen noon gummiɗen koye rawde ceerno men sectiraji dine eɗen nganndi ko aadi e kala suba ko kanko garno men juurade e gardagol ceerno meɗen joni joni o eɗen kuccani toon e nder galle o ɗum so ceerno kadi eɗen nganndi sohnaɓe sa ɓe tawi toon hannde ñalawma tan so hawride e waɗore ƴeew ɗum ɗon ala ko jogori humpude mon en
inchallah ɗum noon jokkere windan ɗon fatwaɓe vidéo ji ɗi goto kala wawa yiide moƴƴere Allah woni hande ɗum noon jokkere windan sirajo mo barke mum saroye e leyde mo golle mum jaali e nokkure yiɗɓe mum jaɓi Allah njokke Ahmada yew haala maako o Allah tan woni golle maako o sunna tan tijjani o ne o jokku tan waɗi julɓe ndenti Muhammada ngurdam nayi tiɗo maɗa kay sabi faabu maɗa e julɓe kay miɗo andi yimɓe ne gandi Muhammadu sirajo mo barke mum saroye e leyde mo golle mum jaali e nokkure yiɗɓe mum jaɓi Allah njokke Ahmada yew haala maako o Allah tan woni golle maako o sunna tan tijjani o ne o jokku tan waɗi julɓe ndenti Muhammada ngurdam nayi tiɗo maɗa kay sabi faabu maɗa e julɓe kay miɗo andi yimɓe ne gandi Muhammadu sirajo mo barke mum saroye e leyde mo golle mum jaali e nokkure yiɗɓe mum jaɓi Allah njokke Ahmada yew haala maako o Allah tan woni golle maako o sunna tan tijjani o ne o jokku tan waɗi julɓe ndenti Muhammada ngurdam nayi tiɗo maɗa kay sabi faabu maɗa e julɓe kay miɗo andi yimɓe ne gandi Muhammadu sirajo mo barke mum saroye e leyde mo golle mum jaali e nokkure yiɗɓe mum jaɓi Allah njokke Ahmada yew haala maako o Allah tan woni golle maako o sunna tan tijjani o ne o jokku tan waɗi julɓe ndenti Muhammada ngurdam nayi tiɗo maɗa kay sabi faabu maɗa e julɓe kay miɗo andi yimɓe ne gandi Muhammadu sirajo mo barke mum saroye e leyde mo golle mum jaali e nokkure yiɗɓe mum jaɓi Allah njokke Ahmada yew haala maako o Allah tan woni golle maako o sunna tan tijjani o ne o jokku tan waɗi julɓe ndenti Muhammada ngurdam nayi tiɗo maɗa kay sabi faabu maɗa e julɓe kay miɗo andi yimɓe ne gandi Muhammadu sirajo mo
ɗum noon yeeɓiyankoɓe tedduɓe kono mbiruɗen ni machallah jettire wilaare joni ɗon en jatti jama o eɗen ngari usiten en jiiɗo machallah dendugol fof oɗo saha ina tawi machallah ko hande yettitede allah no feewi mbaɗi lawol bisimilla فاتحة صلاة الفاتح. آمين. يلا جاوب الله. wirɗen ni oɗo saha ɗo sohnaɓe ina tawe ga mi saari ga ko hunde yettirteɗo allah no feewi noon ceerno hankadi lewru korka darima ha ɓeydoɗen tinnade tinnoɗen e dewal allah e rende hurum lewru ndu enen kam ko en nehaaɓe ko en jangguinaɓe heddoto ko siftinde tan ina moƴƴi ɗum waɗi eɗen ciftine kono wona ko majjuɗen wona kadi ko en ganda nde wonno ko e ɗum guurɗen ko heen jibinaɗen ko heen mawnuɗen haa kisa ko heen nayuɗen ndeke eɗen gandi ɗum kono siftinde juulɗo ina moƴƴi allah wi subhanahu wa ta'ala alayhi wa sallama yo siftin juulɓe kala mo limanagal woni e ɓernde mum so siftinama tan ko siftina ɗon ko ma taw e makko barke ciftorgol sabu barke siftinede o siftora o hesɗita o tinna darde makko e daɗungal makko e dartude moƴƴere e gollude moƴƴere saka noon ɗiɗo ñalawmaji barkinɗi ɓeydoɗen wattude heen haqqille gooto e meɗen fof yo jogo kurus mum yo taw ko janngude salatul fatihi walla almuɓe janngoɓe alqur'ana so wona ɗum tan naatata koye goɗɗum ko toɗɗakima kisa toɗɗoma yo allah reen en danda en yo allah jaɓan en korka ka allah newnana en golle lewru ndu bijahi rasulillahi sallllahu alayhi wa sallama barke cheikhana ahmad tidiani radiallahu taala anhu barke ceerno men e seerenɓe mum fatiha e salatul fatihi
amin iraw jaggomi arhut an jaggati non musidɓe tedduɓe heeɗiyankoɓe Yawgounas TV on kaani nguɗo foti ko ɗo e nder galle ceerno yettude Allah no feewi tawama ga sohnaɓe ɓe ina jalta e keewal no aadori ni tan kala subaka wennanade nden on moƴƴere Allah nde gandanduɗa ina tawe ɗo ɗum te sababu oɗo ñalawma hannde kadi woni Allah feeñiren men ɗum noon en dokkodira ɗaaɗi tan e ñalawma jaltal malla mbiyen en dokkodiranaade tan boto suba ko e ñalawma janngo sahori teɓelere jeyɗo kono noon mami garta e moɗon e caggal nde fana o juula to banggue tafasir o sahori teɓelere jeyɗo ɗum noon jeeyi yanko tedduɓe Allah jarama on jarama محمد سراج مبارك ترني إليه مكلم يعني جنور قريب يا وحالنا كو الله ونكل ما كو سنة